Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV. Gande jettuɗen Allah julɗen Mouhamadou Thioubaro ɓuɗɗo windede en jetti jinnaɓe men en juurima wasilaɓe men en beltanima dendagal ɓiɓɓe fulɓe e dendagal yiɗɓe pulaku e dendagal yiɗɓe Pindi TV to gone dunde Baba Adama hen. En garti ɗo kadi hande taw ko émission meɗen Debbo Africa mo goɗen waɗande bandiraɓe e kala saaha taw noon ko miñiragel moɗon bandiragel moɗon dewel baɗiragel moɗon Sali Dia debbo mo Agnam Liduɓe Lidu Banu Buuɗi sippa toroɓe sippa Jamli woy waɗonɗon en kala saaha. En garti kadi hande ɗe ñaagui Allah fuɗɗirade yewtande bisimillahi rahmani rahimi joftiren ɗum alhamdulillahi rabbil alamin Allah. En garti ɗo kadi hande e yewtere meɗen kadi Debbo Africa taw kadi eɗen jogui kadi invité kadi machallah spécial kadi taw kadi ko neɗɗo tigui jeeyaɗo e meɗen taw kadi ko Debbo Africa tigui no gowɗen wiide ni e caggal no jettuɗen kadi bandiraɓe yeɓiyankoɓe en jetti sababu o nde tawno haalpure ɓen kewiide mo yettani sababu foof yettani Allah en jetti Daoudou Moussa Dia ene wonde mawniragel mum Harouna Moussa Dia ko ɗon tigui jettuɗen kawabo Samba Diop directeur général mawɗo ardi bonnani en jetti ɗon en calmini en juurima tata meɗen Leila Diadde on woni directrice de programme kono noon en calmini en juurima bandiraɓe joguiniɓe en kaɓirɗe ɓe nde tawnoɗen gandi so jooɗi men kaali feewi ko kañum en pewni golle ɗe ndey Fatou Massaly salminama juurama ene wonde Samba Diop ko noon tigui bandiraɗo gorko Amadou Touré kamɓe jogini en hande kaɓirɗe ɗe en garti ɗo kadi hande woni no mbiɗen ni en inviti ɗo debbo pullo debbo fuutanke taw kadi ko suho tokoso kono ko haalpure men kewiide ko so suho laabi juuɗe tan ñamdata koye mawɓe taw kadi ko ɓinguel meɗen mo jeyduɗen wuuro jeydeɗen en ɗam kono kadi taguen hande bismade ɗum ɗo ko yiide meɗen darde muɗum e pellital muɗum e cuusal muɗum kadi e wonde ɗum tigui Debbo Africa tagui men hande invité ɗum ɗo o wiyete ko Binta Ly kono ɓuuri lullirde ko Binta Hawwa o jeeya koto Lidu Banu Buuɗi sippa toroɓe sippa Jamli kono noon kadi ko debbo liggotoɗo tigui eɗen bismamo tan o salmina bandiraɓe garten hen ne mbawon andude holo oɗo Binta Hawwa. Binta a salminama a juurama seydi Ly. Eyo assalamu aleykum mi salmitima mi juurima Salamata Dia mi salmini yeɓoɓe Pindi TV kala mi weltima e gargolam ɗo hande a jarama. Eyo yallah welton en seydi Ly caggal nde min bismima emin mbiya tan Binta hande min invité ma ɗo ko en tant que Debbo Africa. Debbo Africa noon sa nani ɗum ko debbo gonɗo e galle mum woni géré kono kadi ko debbo kadi jaltuɗo galle o ene liggo tigui taw debbo mo waɗani be célébra kono kadi min jiiɗi andude Binta hol profession ma min cikki ka interprète so wiyama interprète noon ma taw ko ɓeeto wonɓe to assemblée nationale taw kañum en mbaɗanta mbaylanta yimɓe walla mbaylata haaluji kalteɗ toon ɗi holno mbawɗa famminirde bandiraɓe holko woni interprète. Eyo Salamata Dia a jarama e namdal ngal min hande komi interprète mbiyam ko hande tawno wonko gadimi wadde ko wona ɗum hande komi interprète toon to assemblée nationale min nantinta ko jewte baɗoje toon ɗe min nantinana sarɗiyankoɓe e woni député ɗi walla mbiyen jagorɓe woni gouvernement o tawno kamɓe kewi arde toon yewtere nde ko kamɓe min mbaddata ɗum. Interprète beele onon ko kala koɓe mbawi haalde fof tan on nantinat walla ma wot koɓe kaali ko ganduɗa ko fewani ko on mbawata nantinirde ɗum noon ƴewono mbaylirde ɗon ɗum walla ko onon kam se obligatoire tan ko jomum wawi haalde fof ko ɗum nantinta. Eyi nantingol ngol nde tawno min komin waɗanaɓe heblo muɗum hay so tawi nde min ƴettata mon foof wonko joguino hen to banggue humpito ɗemɗe ɗe kono kam to nantingol ngol no gollorte ni komin heblaɓe hen kala hen no min gollorto komin heblaɓe e on ɗon fannu tagui jewteɗe sen mbaɗa min nantinat saabu won arɓe toon ɓe ganduɗa nanata ko haalte ko en wawi wonde sarɗiyanke haalata pular taw jagorɗo garɗo toon o woni ministre o famata ɗemgal makko ngal alay saago min batta ɗum e français beele e jagorɗo walla député ji keddiɗi ɗi nanata pular ɗe ɓe nana ko haalata ko walla so tawi ko ministre o haalata pular walla wolof
min batta ɗum e pular heddiɓe nana woni sarɗiyankoɓe heddiɓe kadi ɓe nanata mais jewtade kam ko jomumen kaali fof a nantinat heddo noon no nantinirta ɗum fawi kadi won hen ɗo haala ka yettoto a wawa tan rewde ɗon e ɗo ɓe ndewi ɗo kono kam ma fammin te kadi ma faame hen gonga aɗan hen sahaji so yimɓe jeeɓa batuji mabɓe assemblée ene muusa ha haareji ngala hen duhoji ngara hen beele hankkandi so wonti hankkandi duho wonti ƴattoje beele hankkandi ɗon on deƴƴat tan walla eyyi so wonti duko e ƴattoje kam ha ene waɗa pindiral ni hay goɓɓe ne ngara hen ɗon hankkandi ala heeɗiɓe ni hay heeɗiɓe nanata tawno ko foof ko yimɓe foof kaldata ɗon ɗum saabi won hen ko président hoore mon tawi wiide yo yimɓe ɓe ndeeƴ yo yimɓe ɓe jotto yo yimɓe ɓe kettodir minenne min joɗoto tan hande yimɓe jotti foof hande neɗɗo ƴettiti konngol taw so haali ene nane mbawa aussi puɗɗo toon fuɗɗitade e golle moɗon interprète o beele ko jomum ko formation communication waɗata walla holno ɗum arde e ma toon holko nawma assemblée eyyi ko nawima assemblée de so tawi ko banggue heblo ngo interprète mi janggano ɗum adan tawno mi waɗi hebloji kewɗi machallah ko université gonnomi kono mbeɗa waddanno hen formation mo mbaddannomi hen noon saabu ni hay université branche mo ko communication ɓuuri yarude ko lettre e ko way noon ɗum saabi heblo kadi ngo mbaɗannomi a côté banggue ngo foof wonto hawritte hen kono tan ko nayima assemblée on ɗon humpito nani hen kono kadi jogade kadi humpito ɗemgal ngal woni ɗemɗe ɗiɗi ɗe on pularo e français o wonde min jeehi toon ko waɗi min interprète uji ko min heblaɓe e gollal interprète min mbaɗana toon heblo hitande ko ɗum woni min mbawi gollade hen nde tawno wonko ɗum namdi ha heewi taw wona tan wawde pular walla wawde français walla tan kadi yidde saabu sa ƴeewi e nder amen ma taw toon jangguinoɓe université taw ko anglais jaari ma taw toon ɓe ganduɗa ko juriste en ma taw toon biologiste en donc ɗum firti tan ko mon foof wonko addori e ɗum ɗon kadi ene wallita min e ko heewi e so tawi jagorɗo ɗe gaari e fannuji keeriɗe jagorgal en fof ene heewi tawde taw min jogui humpito on ɗon fannu famnude min cimti mabɓe e ko projet ji jahata eyyi joni onon aɗa andi sénégal eɓe keewide hunde fof ko branlo eɓe keewide neɗɗo ne jangga ha heeɓa diplôme aji muɗum kono noon yiilol golle ha tamporon ko hebde beele onon ne jahton assemblée won jakkuɗo e junggo ma nawma toon walla a nan tan annonce o waɗama a yeehi a waɗi déposé e dossier ji ma changement hokkima kono kadi ƴewama kadi compétence ma no hokkuma ɗum ƴetteɗa hen ala min hay goto jaggani e junggam minen foof ni hay goto jaggani e junggam en tawno waɗa ko affichage ɗakkama université ɗakkama kala ɗo janggoɓe e gonata kabaruji ɗi jalti wonde assemblée ene sohli nantinoɓe ko ɗum waɗi tinɗo ɗum foof kañum ne ya wiye ñalawma naggam woni entretien ji woni sélection ji yimɓe kawriti toon kawrite waɗoɓe sélectionné ɓe kala hen noon notiɗo e ko namna ko mo ganduɗa koɓe cuhli ko nane mum ɓe ƴetta ɗum ko noon ɗum yaari e ɗum ko yettere Allah nde tawno eɓe kewi wiide saɗa walle waw walla saɗa walle wallu hoorema kadi neɗɗo so jaggue jungo ma nawima to nokku tan sa renaki ma won ñalawma goto wasoro ma ɗum wiya so wonano min kono hono ni joni ko hunde welde par ce que ma andu tigui ko an tigui liggini hoorema an tampani hoorema ha keɓɗa ko poɗɗa ko hebde so tawi ɓenni interprète o eɗen gandi tigui kadi ka debbo mataw dariɗo e banggue association uji eko way noon beele en tant que debbo pulɗo gonɗo ɗo kadi e nder Dakar ene liggoɗo beele won pelle ɗe gonduɗa taw ko pelle ɓamtoje e fuutankoɓe e banggue mo jaaruɗa o eyyi pelle kam min a jarama ko adi foof e namdal ngal pelle min mbeɗa wiide ko hen pinmi ɗum ko guilmeɗe famɗi nde tawno wonko ganduɗa wonata ma a wawa hen haydara katantagal so nanema tan a tinata ko ene nanduma e dente walla ko ɓamtata ko ɗum saabi puɗɗorima ko wuuro
mbeɗen hen gila ko ɓooyi min mbaɗa toon ko waɗi fayida mi wiyata e min ko eɗen a yii aɗani hen jungo ma nani hen jungo heddiɓe nani hen ko mawɗum wonko heewi ko heeɓa kono kadi ɗo hen nane nde garmi ɗo min naate pelle ɗe ganduɗa ko pelle étudiant ji région de Matam foof walla pelle kadi ganduɗa ko janggoɓe diwan meɗen Agnam ɗum fof wonko waɗa hen taw jiida kadi e pelle ganduɗa jaari ko banggue pulagu ko wayno dental ICAD université Cheikh Anta Diop mi woni no secrétaire général muɗum jiida kadi coordination régional étudiant ji Matam mo mbimami o ha hande emin jogui ɗo pelle taw ko wayno godal en e ko wayno en fait fedde nde min mbaɗi ko ɓoyrani noon foof ni gam wallude sukaɓe rewɓe noɓe ɓamtori e jangdeli mabɓe noɓe keddori e nder duuɗo école he taw duuɗo jangguirɗe taw kadi soɓe keddima hen kadi eɓe mbawa naftude koye mabɓe kadi ɓe nafta rendo mabɓe emin mbaɗa hen ko heewi emin mbaɗa kadi nomin mbawiri gam sembinde jinnaɓeɓe beele ne ɗacci sukaɓeɓe e jangga kadi so janggui kadi beele ne daña hen ko jiiɗi ko seydi Ly mbaɗa sikki bandiraɓe paami kadi machallah waɗi fayida no feewi kono noon est ce que ene weeɓi en tant que debbo kadi wona debbo célibataire machallah ko debbo desaɗo ene wone e galle muɗum kadi ene jibinani min cheiruji am par ce que ɓiɓe ma ko cheiruji am ko ɓen goni premier worɓam gérá ɗumen mbiya aɗa géré kadi golle ma ɗe mbattaɗe assemblé mbiya kadi aɗa wadda hen association uji fof holno guurduɗa ɗum eyi ɗum kam ko hunde ko adi fof ko hunde welde nde tawno ko hunde jottorande kadi ko hunde yiɗande nde tawno neɗɗo kam kala ko mbaɗɗa e gurdam ma ko ɓuuri hen hewde ko hunde nde balliɗa ko ɗum saabi so tawi tan a yiiɗi janggude aɗa andi kam sa jangguino ka debbo ka poɗɗo aussi resede ka poɗɗo kadi ɓesnude sa ɓesni kadi ɓesguma ko an woni responsable mumen ko an foti toppitade ɗumen golle ɗe kadi mbiɗen ko debbo yo gollo yo janggu yo naftu ɗum ɗon min ko mbanmi kene yaada hay so tawi ene muusa min mbanmi kene yaada ko ɗum saabi mbeɗe wadda hen ene muusa saaha nde tawno won hen minen jewtan men assemblé ne hiira en yaha minuit kono ɗum fof e waade noon ko yettere Allah mbeɗe rendina kam no mbawirmi sukaɓeɓe mbeɗe ƴeewa wondude mabɓe kadi toppitadeɓe ko mbawmi e jogade kadi walloɓe hen kadi e famma muya kadi e taariɓeɓe ɗum fof nani hen wona ko weeɓi kam kono kam nana wadde kam no feewi beele gueɗel hen foof ene heeɓa hakke muɗum heeɓa haqqe mum no fotirni par ce que eɗen gandi enen yama ko dañƴen ko ɓiɓɓe men pour daña ɗum weeɓani e noon way foof nde jibinɗen nde tawɗen tan ko jinnaɓe goni faamuji o foyer ne jooɗe nder galleji sen dawi en jippima ko ɗon tawren ɗumen e kala saaha seɗen dawa kadi ko ɗon goppuren ɗumen kono comme no ni joni an debbo dawa hen saahaji pina dawa tawni a yidirani e ɓiye walla tawni ande pinataɗo dawde taw ɓiyo finani ɓiyo fina heble yaaha jardin walla o yaaha école an garta sa arti tawaɗo tampi tawa hen saahaji ɓiye ne ɗani won jottoɓe ni balɗe ni kono taw jidirta ɓiye tan koye ɗoygol en lelinɗani walla hen saahaji garta tawaɗe tampi tawa jomum mi ɗanayi jomum kadi ne sohli jinnaɗo muɗum surtout noon yumma ene ñahlowma ga ene waddema tawi kadi ka poɗɗo toppitade éducation muɗum mais ɗum wona hunde wemde beele kadi ɗum memata seeɗa e sukaɓe banggue éducation mabɓe no mbaɗirtaɓe chiffre éducation mabɓe e nder galle he eyi ɗum kam eɓe ɗum ko hunde nde ganduɗa wona hunde newinde somi wi tan ne newi ma wonto haaɗi nde tawno gonɗa koye golle janane so tawino ko golle ma tan ko heure mo beeleɗa jaata mo beeleɗa gartata kono haade koye golle janane gonɗa te golle ɗe won kadi namdo saaha ɗum ane muusa ko kalɗa ɗo ko min mi wuuri ɗum mi jooɗo balɗe tati taw ɓiyam jiyam tan ken ɗani eyi walla somi arti mo ganduɗa kam somi arti kañum fadat kam hani gartum foof ɗanda ko heure mo gartum foof mami taw ɗum ɗon ne futtini guite on ɗon so ari sikkanmaro ko joni ñalawma o fuɗɗi te an ka tampuɗo ñaluɗa ko jooɗade ñaluɗa ko gullade ka tampuɗo aɗa yiya foftade kono aɗa andi kankone hakke makko nani hen ko an tan tampata ko an tan tampata kono ma wodde hen ko gonga éducation sukaɓeɓe oɗo saaha ko hunde sattude sawno ko dañƴen ko enen kamɓe ɓe dañata ɗum saabu kamɓe ɓe ñaldani jinnaɓe
kono tan eɗen mbadda hen nde tawno ko mawɗum woɗɗani no feewi kadi oɗo saaha gollam ko mawɗum machallah ndede eto kam ko saaha tan ɓurata musde tigui rigui waɗi saahaji so ɓenni tan ene hooya seeɗa kadi kamɓe kadi ɓe mbaɗa hen profito no feewi yallah waltu cellal en tant que guurɗo ɗum ɗon holko mbatta conseil sukaɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe wiyoɓe tan komi debbo mboɗo wawi janggude kono somi resama tan walla mi jibini ɓinguel gotel tan hankkande jomum ama pour jangde walla ama pour wadde bartara heɓa golle muɗum par ce que huula wiya mi wawata gertude gallam e gollam holko mbattaɓe conseil min kam mbiyamiɓe tan ko ma ngata tigui rigui te kadi koma muña saabu ene muusi so gonga min won hen mino mbeɗa jooɗo mi wiya so Allah debbo ene wadda ɓesgu e jangde walla e golle kono yadani ɗum mino won hen mbeɗa wiya noon hooram kono tan yidde kadi nani hen won hen jooɗoɗa kadi mbiya fof ko ɓennata te kadi mbiya kadi ɗo kedantaɓe ɗo kadi so tawi kadi a daranoy kadi ne gas kadi wasa wade noon nde tawno ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa te kadi cuhlel ngel e hoore muɗum ene sohli humpito jinnaɗo to banggue éducation tawno jangde kadi wona tan ya waw windude walla ya waw jangude ko winda kono ko ya waw andude jangde nde e pinal ngal wawi hokkudema e aduna e humpito e udditare wawde andude gueɗel hen foof to ɓetata ɗum e to jaggata ɗum ɗum ɗon sa andi ɗum ma waw andinde ɓe ɗum te janggo e jamma ɓe belto hen maɓe mbaɗa fiére e ma kadi soɓe jii an tampere tampunoɗa soɓe jiiɗi joɗani neɓe cuusata nde tawno so jomum ene yiya tan ma dañ ko ñigli ɗum ma dañ ko ɓaaji ɗum kadi sa yiiɗi kadi dunji ɗum hen aɗa jogui to ɓagguiɗa ko ɗum tagui kam sukaɓe rewɓe mbiyanmi ko yooɓe tinno no feewi joɗade kam ala nafoore so joomum janggui e so janggani foof yo ƴeew ko waɗi te kadi ene yaada hay sene muusa ene yaada eyyi ko wiide ɓeten mataw ko haydara weeɓani e aduna on tawno aduna fof combat kadi ko hunde nde mbiɗa nde ene muusi kono ene weeli enen fof ene heeɓa meɗen hen sahaji mbiya min ni ko hanno kam tan joɗade tan mi won han faamo foyer Allah e nulaɗo muɗum waɗa dépendre e gorko par ce que tellement ene muusi kono noon jaaha hen sahaji ganda tigui ɗum ko mbiyata ko cohla jogoɗa haaju o pooɗa trois ma woɗa ko jaltina posen ma kumta haaju ma walla kumtana haaju yumma walla kumtana haaju ɓi yumma taw gorko tinani ala ko ɓurɗum welde te ɗum ala ko hokkata ɗum neɗɗo sona darade golla kadi ɓiɗɗo woni ko mbiyata ko so doole donki yo doole keɓɓa kono so dañama yo keɓɓito guilla doole donkani woni ɗum ko ɓiɗɗo ene jogui baaba ene wurde jinnaɗo mum yumma e baaba foof kono noon en jii galleji kewɗi ɗi ganduɗa so gorko yani tan galle hankkandi fo ere ñifi waɗata ɗum ko debbo jooɗiɗe e galle tan waɗa dépendre e gorko Allah watta so woodi no way tan ɗum hamnoto kono so tawi ɓiɓɓe ma gandi tan hande neni amen o wona e joɗade e galle tan ni omo defa omo ɓattini min c'est vraiment waɗ ɗum kono noon kadi wonɗo heedanmi banggue goɗɗo hay somin jiyani janggo baabi amen yumma amen ne wawi darnade min hamin diwa donc ɗum ɗon ko yettere Allah no fewi wadde ɗe mbi sukaɓeɓe tan yoɓe ɓeydu tinnade ɓiɗɗo so tawi ari debbo nafani hay so ari no gorko wona nafowo wadde ala debbo ala gorko yo neɗɗo daro tan ƴeewa rewnude hunde lawol te kadi kala ko neɗɗo yiiɗi rewnude ɗum lawol Allah ma walla ɗum hen so ɗum yawti Seydi Ly min wonno min jiyamno reportage ma aɗa waɗi ɗum e Penda Sarr mo Ngawle reportage belɗo par ce que mbaɗɗa ɗum koye Pulaar te kadi mbaɗirɗa ɗum ni ene weeli emin mbawi hebde hen seeɗa eyyi ɗum ko film ko film mo suka debbo goto waɗi ene wiye Mamwori Thioub ene wiye Fifire o pays Thioubalo ko Mamwori Thioub waɗi film o kono noon mo sohluno film o jaña duusowomo eko aya woƴƴi jaltinta e kadi yaada e haala pamminoka ɗum ene waɗe documentaire uji kala saaha taw ko bindi walla taw ko neɗɗo haalata e français walla anglais kanko noon o yiiɗi waɗanede ɗum e pular tawno min mbeɗa waɗa traduction e bindol mbeɗa gollo hen somi dañi sohluɓe ɗum mbeɗa waɗana ɗumen mi ittana bindi mumen français mi wattana ɗumen e pular sen cohli walla so pular woni sen jiiɗi wattanede français mbeɗa waɗa ɗum kadi konko nde o sohluno ɗum mbaɗanɗenmo ɗum te kadi o heeɓi hen fayida mawɗo no feewi o dañi hen trophée ji e festival uji no mbayno leydi
ko mawɗum yettere Allah o nimsani ɗum ko ɗum waɗi kam vraiment e ɗum weli kam no feewi waɗandemo kadi e nafoore nde o heeɓi hen nde c'est vrai parce que minon koye amen waɗi ɗum partage plusieurs fois parce que tellement ene weeli wiide kadi taw kadi ko ɓiɗɗo haalpulaar ene waɗirni traduire kadi waɗa ɗum e pulaar te Mamoudou Thioub o ko haalpulaar walla ko haalpulaar ko cubballo haalpulaar kono o wawa on noon pulaar de tawno konko waɗi film o somo wawno tan ko kanko waɗanno ɗum kono pulaar o omo heddori wawde lelnirde ɗum no hanirni par ce que waɗi ko noon foti lelorade kadi ɗum kadi c'est important bandiraɓe ɓe ganda ɗum par ce que yama won documentaire uji battuji hewɓe jomum yiiɗe mbaɗano ɗumen traduire en pulaar kono ronka dañde no mbaɗiranta ɗum ni beele min mbawi hebde hen seeɗa tan ɗo e Penda Sarr mo ngawɗo hay sinno ko 2 minutes mi jaggani jaggani ɗum hakkille ma jaggirani ɗum ni nde tawno ɓooyi ko bande ni hen nden tan mbannomi e bindol yaadi koye vidéo koye image uji kono kam image uji nane YouTube hay so tawi wona foof kanko saaha foof ni film o ene fawe centre culturel français waɗe toon ɗum ɗoji waɗe toon exposé ok joni wadde min mbawi wiide kala bandiraɓe waɗoɓe documentaire uji ɓe kala hen jiɗɗo waɗanede traduire pulaar beele ne wawi jokkodirde e Binta inchallah kadi beele aɗa wawi wadde traduire e bindol par ce que won film uji jeeteɗi taw ko film pulaar exemple minen no film uji amen dogoji ɗo ni jeewo taw koye pulaar kono ene yiiɗe waɗe traduire français beele ɓe nanta pulaar ɓe beele ene mbawa hebde hen kañumen e humpito beele ɗum ne aɗa waɗa traduire e bindol mbaɗɗum eyi ɗum wadde ɗum ko yettere Allah wadde noon ko wiide bandiraɓe en beltima en jii bandiraɗo o woni walla ɓiɗɗo o woni Binta Hawwa walla mbiyanmo Madame Ba koni no mbiɗen ni ko ɓiɗɗo Agnam Lidouɓe Nadio minnene hande ɗum ko fierté am e joddade ɗo e ɓiyam ko ɓiyam noon direct wona kam ko wiire ko jiidigal lawɓe arabeɓe ala ko jiidigal tigi kono kadi en invitiranimo ɗo sabamde jiidigal ngal ala ko sabamde yiidemo ko suha en jiiɗo rewi o janggi ha waɗi réussir ha yettiɗo eɗen jiiɗi kadi bandiraɓe kadi jiiya yimɓe waaɓe ni beele sukaɓe heddiɓe wonɓe caggal ɓene beele ne mbawa hebde hen kañumenne force nde tawno eɓe kewi wiide aɗa wawi timtade neɗɗo ha jettoɗa ɗo yettotoɗo kadi yimɓe waaɓe ni no cuusna heddiɓeɓe wadde noon ko wiide yo Allah hebbinan en waaɓe ni e leñol ngol e o Binto so tawi ɗum yawti emin mbawi andude en tant que baɗowo communication ka baɗo communication ka interprète fof beele wonɓe jogdiɗa relation uji e wonɓe banggue liggotoɓe communication e banggue fulfulde nde guila ɗo e leydi he hay caggal leydi ndi eyyi mbeɗa jogui relation ji so Allah e banggue on ɗon no feewi ɓe liggotoɗa ɓe liggotomi e kadi ni liggotoɓe ɗemgal pular ngal no feewi won goomuji ɗi nanmi nannami taw ko caggal leydi ngoni yimɓe nana e aduna he fof ene kawrete hen ene gollo ɗemgal ngal ene gollo ko ɓamtata ɗemgal ngal kadi ha e dente ɗe ganduɗa e kala saaha min mbeɗa bisme hen hay ko ɓoyani mi bismama dental gotal ko radio ene wiye Fouta Média TV ko Mauritanie woni ɗum foof ene dille kadi yimɓe ene jokkodira e ɓen tawno jokkodira ɗe ko heewi keɓata hen ko gandal ko humpito hay ɗo e nder leydi he sernaɓam ɓe ko ɗon goni ni wayno mawnam Hamme Eliyen ko woni ceernam tigi ceernam tigi rigui no feewi ni kay mbeɗa yettamo no feewi machallah ñagonoma Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe allahumma amin ko hono noon eyyi ko Hamme Amadou Ly kanko nen calminmamo mon juurimama no woniri ceerno mani min noon ko noon woniri bonam gorko kadi ko neɗɗo mo keftinɗen tigui kadi mo teskiɗen neɗɗagal muɗum e wonde ɗum gando ha para kadi yankini kadi woni sehil suhaɓe kadi machallah so woni bani gorko tan ene wona nafoore ma nde tawno guilay wajuji makko hay foof ko naftore wadde noon yo Allah hebbin waaɓe no makko ni e leñol ngol Binta eɗen hankkandi keeɓi ceɓɓitinde yewtere nde nde tawno ko mbi ko weeli gasata kono kadi wona ko weeli yonata kono noon kadi ala ko gasata wadde noon hol konngol ma cakkitingol mbaynoɗa bandiraɓeɓe
battirtomi tan battindirtom tan ko ɗo gadari noon yettude Allah e julde rasul sallallahu alaihi wasallam e yettude jinnaɓam no feewi nde tawno fof ko kamɓe gonga so tawi tan mi yettima ɗo e jangdam wona yiddam tan ko yidde mabɓe e darde mabɓe wonko ganduɗa hen nde tawno surtout dedam Hawa noon mention spécial ma o tampi en no feewi mbeɗa siftora nde natanmi école on année taw duuɓam timmani ɓe mbi kam duuɓam timmani yama wuurim arta nde hitande arti duuɓam timmi kadi dañmi caɗele juddu to majji toon ɓe mbi min arta non nden natgol école ngol ko poɗodira enen en galano école ko goli janggannoɗen guretari ɗe fof ko goli wona noon tan ñan hen nenam o arti o ñali ko woyde o yarani café o haccirayi haw fawdu tanam wimo ko fotini fof école ana janggano ko fotini fof école o wi komi janggano ko ɗum waɗi jinmi o jangga ɗum waɗi sa nimsi nimsi a janggani a jangginani nimso ma wonto yetta kanko noon nimso makko ngo minnen kadi ɗum kadi ɓeydim kadi tinnade hen kadi o dari hen no fewi ko dañano hen ko beele min mbeɗe daña ɗum hen mbeɗe yettam mbeɗe yetta baba no fewi kañum alano ɗo kono ko junggo mum wonno ɗo haydara mankanomi e jangdam jangde jinnomi janggude ponnomi janggude foof mi janggi sibabude makko hande kadi mbeɗe yetta joom galam tawno ko kanko woni fofam kadi so tawi newima e am hande wadde ko mbaɗanmi ko e junggo makko nani hen no fewi omo welliti kam kadi omo wallitimi omo famimi hen mbeɗa yetta kadi bandiraɓe foof mbeɗa yettuma an nenam koye wallitannoɓe emi puusoɓe emi jeeɗa ɗum gila ko ɓooyi kadi aɗa wonno darogal ni e ɗo am ɗo nde tawno neɗɗo ɗo heedi foof yo daro tan kala ko wawi wadde yo wattan o heeda hen ha timma mbeɗa yetta kadi mawɓe men fof ardiɓe men walluɓe en ha jettiɗen to jettiɗen ɗo sa limti tan a juumat kono kam ko yettere Allah no fewi e weltare kadi e ardemi ɗo kala kadi ko jummi e haala he mboɗo yafno kono kam mi weltanima bandiraɓe mi weltanima yeɓoɓe Pindi TV yo Allah weltan en seydi Ly a juumani kadi nde tawno haala ma waɗade accident ha waɗe kosa kadi ɗo mbiɗa ɗo kadi en calmini ɗon kadi kawma taw kadi minno ko banam gorko woni Mamoudou Kana kañum e yumma tan jiiɗuma e baba kono minno ko banam gorko tigui sehilamde tawno en mbi ɓurani yidde ko neɗɗo jibina ɓiɗɗo innirma mon to États-Unis en calmini mi salmini ɗon kadi ma belle sœur Mariam Ly kadi mboɗa andi kamɓe fof koɓe yoɓoɓe émission ngaji ɗi no kaniri ni enen en jetti Allah en jetti dendagal bandiraɓe e yiɗɓe e Sali Dia ko suuɗi ko feeñi e yiɗɓe Pindi TV en jetti kadi banam gorko mo ganduɗa wi ko noon ko otomi haal inde muɗum kono noon kam waɗini kam teddugal haalpure mbi kadi teddugal darstaki ro nder e tawno hande ko ɓornim ɗo guila dow ha e less guila e cuɗari muɗum ha e concu mum foof ko kañum waɗi wi kam banam debbo o ɓorno ɗum ɗo cuɗoɗa jooɗoɗa e nder Pindi TV mbaɗa émission ɗum ɗon noon kono mi yiiɗa indam inne kono noon ko yettere Allah nde tawno kala ko neɗɗo waɗi e moƴƴere taw kadi yiiɗa hen inde mum inne waɗira ɗum ko Allah yoɓi ɗum eɗen mbiya tan en ɗaldimo e Allah kankone yallah juutno ko makko ko kanko woni Hammady Jofta ha ko ruufe omo andi mboɗo andi Allah ne andi ko heddi ko en beltinirima ɗum bandiraɓe ɓe foof eɗen mbiya kadi bandiraɓe ɓe en puɗɗirima yewtere nde bisimillahi rahmani rahim en jofniri ɗum alhamdulillah rabbil alamin Allah ko feewe haala ka foof ko Allah subhanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen ko bangi men kono wonano ko ɓurana noon sino woni no sago meɗen taw ko kalɗen ɗo ko wiite escape kono wona ko wiite cim kono noon ko neɗɗo wayi noon eɗen ñaagui Allah tan kadi wattude ni kadi lawol ngol taw kadi koye invité goɗɗo nde Allah renata en kadi suura rena kadi dendagal bandiraɓe julɓe to gone duude baba Adama he rena kadi yiɗɓe Pindi TV to goni foof on calminama on juurama jaam moƴƴere kisar Allah e meɗen